weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jolofa sin saluma raneru borgodona belela gawde atena bobo awdi dambo badibu kon waktu yoni hato gullemba kame karsala ene jiya e gardede kabroji mena to leydi sénégal ñawore imam daw kame yadiɓe muɗuma fuɗɗitima ñalawma hande o to leydi mauritanie landa mbite ko arc-en-ciel woni timtimol ɓe kolliri ɓe jadani wonande e landa cottoka mijoji ɓesguji leydi ndi tonto leydi mali koniyankoɓe leydi france ɓe kolliri ɓe jooɓima pittali joya taw kadi ko jihadi yankoɓe e nder falde tumbokto tonto leydi gambi ma en ketto musidɗo men kodde nene abouba to guine konakiri e sellu denen diallo holliri weltanaki hay seeɗa wonande dawrugol leydi guine tonto leydi Côte d'Ivoire ko suka debbo goto jeyaɗo tonto Burkina Faso jeeyo mburu kam tigui fawa jungo taw kadi o jagguira ko huuɗo ɗayno koko kabruji menan joolama jaɓeri ma en jaa tonto leydi France kame leydi Syrie o woto goɗɗe joni joni jaa ñoɗena. alandi ko wale burgudu nasare hilabe burgudu nawode jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde jeenaya setto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati on paami tigui paaɗen ko tonto burguduna holko woni burgudunnaɓe noon ene mbaɗi erango faade dendagal ɓesgu burgudunnaɓe e ko taari burguduna kala ñalɗi pinala wonande balɗe ɗiɗi e nder wuuro burguduna ñande sappo e jeegom ɗuɗo hen lewru ndu gonɗen avril kame sappo e jeeɗiɗi maɓe jaɓɓo toon taw kadi ko catala fedde witende nanka fedde nanka ko fedde darnide awo kame ndema e gaynaka e gardugol dande leñol kono ara toon ko settemo nanka maɓe garto noon walla tan mbiyen maɓe taccu maayo welgo ngo leydi sénégal ñande sappo e joyi nduɗo hen lewru ɓe ƴagat ɗo wiyete cilɓe mbañ samba ɓe tawa ɗon musidɗo biteɗo kaya taw kadi ko gorko dariɗo darde tinde langa darniɗo pulagu ɓe garda e muɗum toon to cuuɗi men burguduna ma jaɓɓoɓe toon noon ɓesgu burgudunaɓe kala e gardugol sohna Habi Abdoullah Ba taw kadi ko debbo dariɗo darde tinde lang wi sikke ala so wona burgudunaɓe kala jangga ɗemgal mumen fulfulde e yettini ɓattaki o noon ko musidɗo men biyeteɗo Idi Amadou Sala taweteɗo toon to Espagne. Kilay baba ha he baba do gareno to dengo erago kilay baba ha he baba do gareno kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabroji mena ɗemgal pular toon to leydi Mauritanie ma en kaale landa mbite ka arc-en-ciel woni timtimola kamɓe noon ñande asende to joɗorde mabɓe ɓe jaltini toon konnguli mabɓe wonande oɗo saaha mo gonɗen ɓe jadani e landa kebbinka mbuñari fade ɓesguji leydi Mauritanie kaɗon landa noon ne yahane sotta haqqillaji wonande yimɓe ne sottir ɗum ko fate banggue ngaaluji taw kadi ganduɗa leydi ndi oɗo saaha haydara gollaka hen ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale fedde et walla ma en kaale sarɗiyankoɓe e tonto États-Unis d'Amérique taw kadi ko ɓurɓe ɓattade landa mbiteka républicaine kamɓe noon ɓe bindi ɓattake mabɓe faade catal bitegal FMI taw kadi ko kalfinagala ngaaluji windere nde kala kamɓe noon woni tigui gooƴe mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko catal bitegal FMI yo ɗaccu ñamlude koppareje wonande kay ardiɓe laamu leydi Mauritanie e caggal noon jofade ɓe peɗeli wonande kay laamu leydi Mauritanie e oɗo saaha woni tigui koye toñangue manggue no fewi walla ni mbiyen ko laamu toñangue caggal noon oɗo saaha mo gonɗen yimɓe kala ne teski ko wiyete kalifidi kame maccugagu ne ƴelliti e nder leydi Mauritanie e teni kadi leydi Mauritanie ala haqqe ɓen sokaɓe nder cuuɗi dumbirɗi kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko catal bitegal FMI yo dartina ñamlude laamu leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale RFI ko jayde leydi France ɓe koliri
wonande kay landaji lundo di leydi Mauritanie kamɓe be ñingi taw kadi ko ñingore sattude ne feewi wonande landa mbite ko IPR non eɗen gandi ko landa horejo leydi Mauritanie caggalonde ɓe ɗacci golle mabɓe kala taw kadi ko golle bureau ji kamɓe kadi golle kalfinade ɓe naati e nder leydi ndi ngam kadi yaade waɗoyde ko wiyete luma jarribe ngam jarribade ɓesguji leydi ndi kala kene foto wonde balɗe sappo hay goto gollani ɓe goni tigui koye nder leydi ndi ɓe cotti ɓe jarribima haqqillaji kamɓe ɓerɗe kala ngam ittude kayitaji identité ji e winditade landa mabɓe ka kamɓe non ɓe kolliri wonande kay oɗo hen luma jarriba ɓe binditi kene foto wonde million e temedde tati ujunere e ko fawi innama aade oɗo saaha noon wonande kay landaji lunduɗe kamɓe kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi caggal kay ñingdeɓe e wonande kay kaɗa hen landa mbiyete ko IPR nana tan rewi e yimɓe ne sotta carte d'identité ji ene buuña ɗumen tene kanne bonna jeeylamo taw kadi in konnguli yaltiti ko biteɗo Mouhamed Wuld Mawlud taw kadi ko gardiɗo landa e mbiyete ko FN2U ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en jaaha toon to jayde witeɗo adraren fo ɓe kolliri toon to Guidimaka e nokku biteɗo nammata Mawya e toon noon hitande hikka nde taw kadi yalti koye journal Maydana kamɓe non ɓe kolliri wonande kay goɗen wuuro école aji gujjitani toon ten hay sukaɓe hewɓe jahani école caggal noon teskede ndeɗo hitande hikka yoga e nokkuji e nder leydi Mauritanie ko fate banggue jangde ha tendi kadi jangde ɗemgal français encore kame araba ene yatiri caggal no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende le kalamɓe kolliri wonande kay gardiɗo landa RF2 kanko noon o suuti konngoli makko biteɗo Ahmeda Wuld Dadda ngam wadde erango faade pelle windere nde paboto leydi Mauritanie ko fate banggue ngakkede guura jawdi oɗo saaha mo gonɗen yogay aynaɓe kayne tampi ñallata ko taccude keeri ngam ɗaɓɓoyde wonande durgol oɗo saaha noon yidde makko kay ko wonande pelle windere yonkoji taw kadi ko balloje nde mbawata taccude keeri mumen gara law ngam faabade leydi Mauritanie wonande kay teskede oɗo saaha mo gonɗen caɗele mawɗe ko fate banggue yorone doki e nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale horejo leydi ndi Mouhamed Ould Abdel Aziz o haaɗi wonande kay ɓeɗo hen lundi ɓe dañde yimɓe ɗiɗo taw kadi ko hoolaɓe mumen jeeyede e nokku taw kadi ko nokku gardiɗo ko fate banggue sumgoji caggal nde kaldigal e sundo waɗi hakkude laamu ngu kame lundi ɓe waɗi noon haala makko no fewi kamɓe lundi ɓe yoga hen tinano ɗumen caggal nde haala ka yalti ha ganduɗa yoga e jaydiyankoɓe tini ɗuma addi noon landaji lundo kewɗi oɗo saaha hakkude mabɓe ne hirƴi ko saabi ɗum noon saabi ɗum ko kaldigal waɗino hakkude mabɓe laamu ngu taw kadi wanno koye sunde caggal kay gueɗe ɗe kala ala hen ko gasi ko wona ɗum ko noon goomu tafangu taw kadi koto banggue laamu to horejo leydi ndi holliri noon wonande lundi ɓe kamɓe mbawata dañde tan ko neɗɗo goto jeeyeteɗo e ɓeɗo hen jeeyeteɓe taw kadi koye catala e ɗowde ko fate banggue sumgoji e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena jeenayyi lewru setto hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi yejjittaki abadan nana winde nder ɓerɗe kala hay goto yejjitta ɗum hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ha yettanima jeenayyi lewru avril hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati e woni duuɓi nogas e jeenayyi taw kadi ndeɗon haare wonnati ko hakkude remoɓe kamɓe aynaɓe toon to wiyete Diawara ha ganduɗa dañi tigi pelɓodiral bangal hen ha sukaɓe Sénégal naɓe hewɓe nanga hen ha addi tigi yimɓe hewɓe geggina taccina keeri Mauritanie nawa leydi Mali kame leydi Sénégal oɗo saaha noon yimɓe hewɓe jejjita kadi ko hunde fonde windede e wasa yejjitede sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal ma en kaale ñawore imam Aliou Ndaw ñawore makko kanko e capanɗe tato ɗiɗo neɗɗo fuɗɗitima oɗo ñalawma hande toon to Dakar siftinde noon golɗo lawol waɗi laabi nayyi ko ñawore makko ne dirtine ñalawma hande o noon maɓe ndaro e yeeso ñawore nde ko wona ɗum ko noon goto e yaadiɓe makko taw kadi ko biteɗo Alsane walla mbiyen tan goto e yaadiɓe makko biteɗo Ibrahima Ly ñawore mum yani malele duuɓi sappo e joyi e kaso taw kadi ne wondi e golle cattuɗe ene wonde goɗɗo biteɗo Assane Camara kañumne ustanama kono kañumne kadi malelo ya kaso ko wona ɗum ko noon kanko almuɓe makko kanko imam
aliwa ndaw ngiwi e kala jokli nokkuji Sénégal ene ngari e bisuji bitedi jaga njaay ne tawe e yeso suudu ñawornde ngam hollirde wonande kay enen jaadi e makko tene kadi ne gonde e makko mayena garta hen so tawi en keɓi ko ɓuuri hen yaaje ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Serigne Mbaye Sy Mansour ma en kaale Serigne Mbaye Sy Mansour kam tigui woni gardiɗo cetal tijani en koɓe nder leydi Sénégal o joddima ñalawma hanke o e ɓen nottaniɓe wonande kay jangguinoɓe leydi Sénégal caggal nde jonde nde gasi goto e mabɓe kay dañi hollirde wonande jonde nde rewi lawol ɓe kettima Khalifa tuma kay nde ɓe jettine Khalifa tigui nde bismiɓe ɗon tigui wiɓe oɗo saaha holko woni hujja mabɓe e caggal ɓe kaali toɓɓe ɗe ɓe kalano laamu ngu taw kadi laamu ngu haydara waɗani hen kanko Khalifa o noon o holliri e yidde makko oɗo saaha mo gonɗen kamɓe jangguinoɓe kala yoɓe dutto e cuuɗi jangguirɗi ɗi e kanko ne ma o heeɓo taw kadi ko keɓugal payodingal wawa huccidde laamu leydi Sénégal beele kay o wawa jokkodirde laamu leydi Sénégal beele ɗeɗo hen toɓɓe kala ene ndewa lawol kamɓene ɓe kolliri ɓe jaɓani Khalifa kono kadi ayne jogui nelɓe ɓe nantoon e cuuɗi jangguirɗi maɓe dutto ha toon ɓe jewtira ɓen ko wawi hen wonde kala ko ɓuuri yawde yaccade maɓe gartiran Khalifa o koɓe kaldi kamɓe kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda noon ko suka debbo goto jaro duuɓi nogas e ɗiɗi kam tigui fawa toon junggo caggal nde o jibini e nder leegal bitegal plateau Tambacounda nde o jibini o jaggi kay o wedde nder foos ngol lawol noon watti laabi tati omo jibina omo weddo e nder foos oɗo saaha noon omo tawi e juuɗe dadiɓe Tambacounda ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali Aliou Tine gardiɗo ko fate catala wonande haqqe innamade witeɓe Amnesty ñande aljuma nden o joddima e hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall oɗo saaha noon yidde makko dogde koyɗe jaam hakkude lundo ngo kam e hoorejo leydi ndi wo holliri e nder ndeɗo hen yontere ma o joddo e lundo no beele kadi kamɓe kala aɓe mbawa nandirde ko fate dawrugol leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Wourossogui kalene Farba Ngoma maire mo Agnam taw kadi ko serɗi yanke nder leydi Sénégal tawtorama wonande kay ziyara bannoɗo ñande jeeɗiɗi toon to Wourossogui taw kadi waɗantino ziyara ko ceerno Aliou Thiama ene tawtora noon jagorgal ko fate ñeñal kam e pinal woni Mamadou Tallani tawtora ɗum kadi jagorgal ɓe biteɗo Yaya Abdoula Kane ene wondi kadi maire mo Wourossogui e biteɗo Moussa Bocara Thiam ko wala ɗum ko khalifaɓe diine kam e aada kala guiwe kala jokli kala gam tawtorede oɗo hen ziyara ko wala ɗum ko noon kanko Farba Ngom o waɗi toon ballal payidingal feewi caggal kay nde o addi safroɓe ɓen kadi cafra taw kadi cafra tigui koko wiyete cadeau yimɓe hewɓe dokkama leɗɗe ko wona ɗum ko kadi mbasiyama ko fati e cellal ɓalli ko wona ɗum ko toon to Agnama Goli e commune mum kala Farba Ngom rokkiri toon ko fate banggue werla taw kadi ko werla baɗɗo e suudu safrirdu nder noddirteɗo ko wiyete ambulance taw kadi ko médical ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sénégal naɓe taw kadi ko jagganoɓe toon to leydi Algérie toon to Algérie Sénégal naɓe yonɓe nanganoma toon taw kadi ɓe nangano koye ceene yaɓande toon to leydi Espagne ene wonde sukaɓe malinaɓe kame Nigéria naɓe hollirama noon malinaɓe kame Nigéria naɓe ko hakkude temedde jeegomo e temedde joyi neɗɗo Sénégal naɓe noon ko hakkude jeeɗiɗo kame sappo kamɓe noon oɗo saaha ɓe tawi e juuɗe ambassade ɓe tawi juuɗe consul mo leydi Sénégal taweteɗo toon to Algérie hen hollirama noon goto e mabɓe ne wonduno e Rafi Moussa no fewi kono oɗo saaha kam fuɗɗima saɓorde kono koyɗe ɗe koko boni so renaki koyɗe ɗe koko jogori taƴede ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Yero Fula kaleni oɗo hen gorko denannoɗo ladde taw kadi ko biteɗo Moustapha Gueye o wonno tigui koye moto makko omo fati wuuro mabɓe witego Sama Yero Gueye ko ɗon tigui bandiji paddimo nde ɓe nanguimo noon ɓe mbaɗe makko jaseje gulɗe jaw hay jaasi gotiri natani e ɓandu makko ko ɗon tigui ɓe keeli juuɗe makko ɓe lohniti guite makko ɓe ñangui ko wiyete jambere ɓe pimoye tinde ɓe ɗaccanimo haaɓe jooɓi fittandu makko ɓi ko gorko noon ko kam tigui yiiti ɓandu makko caggal no noddi dadiɓe ɓandu makko nawano morgo mo Kolda ko wona ɗum kono no wirama toon to Guénale wuuro witego Sama Yero Gueya oɗo saaha noon loskoji mbaɗama hen holko saabi wargo makko ene ƴeewe fawɓe mo ene ƴeewe tigui ɓe oɗo saaha yoɓiɓe pittali makko tene kadi hollirama kamɓe renoɓe ladde ɓe oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe keeɓi ɓatakuji taw kadi ko ɓatakuji sappoje wonande mamin jo
yobo pittali modana sen giwi tonto leydi Sénégal paden ko tonto leydi Mali koni yankobe leydi France be hinde barkana jaltini cimtol men wonande kay be jobima pittali kene foto wonde jihadi yankobe njoyo ton non kene foto wonde temedere nogas kilomètre hakkunde mudum e Tumbuktu ko ton tigi be jungno ben habe dañi yobade pittali kene fota wonde jihadi yankobe njoyo ha joni tonto leydi Mali keddorena ma en kale dadibe taw kadi ko police be colonel Adama Tunkara pawi juudi men e remorki mawdo no fewi e nder legal bitengala bana koroni ko ton tigi be pawi juude mabbe e odon remorki omo wadi non tonuji tati taw kadi ko tonuji tati taw ko hudo bon koko kene foto wonde ujunere e temedde jeegome didi taw kadi ko tufere wonande hudo bon koko caggal odon camion remorki iwno tigi ko tonto leydi Ghana wataci kerol leydi Ghana wataci kerola leydi Côte d'Ivoire hawanate leydi Mali ko don tigi koni yankobe leydi Mali walta mbiyen dadibe be leydi Mali kebi tigi boggi karaleje wonande kay wonande odon remorki garawo omo wadi hudo bon ko ndera kambe non be battema ko haqqille ngam yidde andude odon remorki holto jogori faade nder leydi Mali ko nden tigi be battema ko haqqille haw yetti non legal bitengala banon koroni ko ton tigi be nangimo hade kay be don tigi tumuno be yettade taw kambe mbade ladde ndogi so foro non odo sahani tawi juude dadibe loskojini hen bele kadi beena en mbawa fawede juude kambe dadibe leydi men non be kolliri wonande kay odo remorki e hudo bon ko yogi hen jogorno faade ko tonto leydi Sénégal ha joni tonto leydi Mali keddorɗena ma en jaha tonto kay jagorgal kalfinangal ko fate banggue golle e biteɗo Mawludou Ben Qatar kame jagorgal kalfinangal gueɗe nder leydi e biteɗo Abdourahmani Silla ɓe joɗima tonto kay gam yurnitade e yoga kay e pelle joguiɗe ko fate banggue gollorde tonto kay e diwan mum kala tonto kolikoro kame gawo kala ɓe jurnitima gam yurnitade wonande oɗo saaha mo gonɗen aɓe teski wonande falde kay yimɓe hewɓe ɗe kewi ɗannade taw kadi ko ɗalle ɗe ndewani lawol faade ceene walla faade maaje kadde e yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko sembolinde wonande kay gollorɗe gonɗe toon e meɗen gollorɗe mbawa ƴettude ɓesguji kaynaɗe e ko taari kay kala hakkude kolikoro kame gaw laamu ngu noon yaltini kene foto wonde 1.3 milliard taw kadi koye koppareje e France CFA gam sembolinde yogay gollorɗe beele sukaɓe hewɓe mbatta gollade hen natta yaltude leydi Mali ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale tonto Bamako ko pettoje jiita toon ñande aljumande e galle goto caggal nde ɓesguji finoɓe ngal ɗon legal ɓe tuumi kay wonande oɗo hen galle wonko woni toon ɓe pamani ko ɗon tigui ɓe noddi dadiɓe nde ɓen gaari mbaɗi hen loskoji men ha tawi toon pettoje kewɗe no fewi ɓe nangui hen neɗɗo goto ɓe mbaɗi mum loskoji ɓe tawi noon ɗen pettoje panotique koye cetal bitengal FLM woni mouvement de libération de la Massina e gardugol Ahmadou Koufa oɗo sahano ɓe mbaɗi hen loskoji kewɗi no fewi beele kadi ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe yoga e yimɓe heddiɓe ɓe ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to wuuro witengo Banamba ene tawe walla tan mbiyana toon to Banamba guure taariɗe Banamba ko wayno wuuro witengo Bruno ene wondi kadi wuuro witengo Kabena ene wondi kadi wuuro wango witengo Touba Kouro kame sebete ɗen guure noon ɓe keeɓi kene foto wonde 25 million taw kadi iwi koye pelle ballitoje e windere nde wonande kay ɓe ballita ko rewɓe finoɓe e nder ɗeɗo hen guure beele kay ene mbawa jeytade koye men ko fate banggue golle mbawa kadi wadde ko wiyete jeeygu walla ndema walla kadi mbaɗa ko wiyete entreprise aji tokosi on haaliss noon jeeyi ɗum kene foto wonde 19 fedde taw kadi ko fedde rewɓe e beele kay moni kala wawa yitade hoore muɗuma e sen wi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie to leydi Gambie ko woyndu woturu yiita toon e nder nokku biteɗo Majjanna taw kadi ko koniyanke goto e tawa tigui ene wedda e nder nduɗon woyndu kanko koniyanke onon omo tuuma e inde ɗiɗi so wona Boubacara so wona Boubacar MS Ba walla tawa tan ko Sharifou e Goudiaby oɗo saaha noon laamu ngu noon waɗi hen loskoji mum gam ƴewde hol fotɓe wadde ngal ɗo hen baɗala ha joni tonto leydi Gambie keddorɗen ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba.
Seydi Sar ko noon tigi imam Ceerno Ahmadou Aw ko goto e khalifaɓe diine taweteɓe ɗo hennete nder leydi men Gambi to wiite Ibo Town. Kanko imam Ceerno Ahmadou Aw noon o jeeya ko to cuuɗi men to wiite Tulde Gaale, omono jooɗi ɗo noon to wiite Ibo Town. Omo jangguina Qur'ana e sariya ene wonde kadi sunnanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Kanko noon waɗi timmode deftere makko hanki nde wowno wadde e kala hitande khalifaɓe diine e aada ngari e joom wuuro mo Ibo Town biteɗo Tidiane Jeeju. Dendagal bandiraɓe julɓe pop ngari kadi almuɓe ɗiɗo kadi deftima ɗo nete alluji muɗumen wonanimo belamma kanko imam Ceerno Ahmadou Aw e dendagal bandiraɓe julɓe kala arɓe kadi tawtora hennete e ndeɗo ñalande ala keddiɗo to Birkama to Tanje to Gunjuru to Burfout ha toon to Fouta Albadara to Mandaneri Esew ha to Bakaw ha to Welingara ha to Tabokoto hay goto ala keddiɗo bandiraɓe julɓe foof ngari kawri e oɗon duwaw wonɓe ɗo e nder leydi hay wonɓe caggal leydi e pulago foof duwanama ɗo hennete e legal men Ibo Town e wuro Serekunda. Sarablay Sar ko ɗum ɗo woni ko kodde nene tongonno on taw kadi koto hello dinde e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda. kodde nene Abouba ton to leydi Gambi lappola taw kadi ko fedde heblo sukaɓe Afrique ene jokki jillu mum hanki noon ɓe mbaɗi moɓodiral e nokku biteɗo Dabo nokku biteɗo Dobo ene tawe e nder falde Badibou ko toon tigui ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe bangal fayida gam tigui hirjinede findinede e andinede holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Ousmane Ba ton to leydi Gambi kami Ousmane Sumpo Cissé ton to leydi Gambi sen giwi ton to leydi Gambi Guinée Conakry selluddilen Diallo ñalawma hanki o holliri oɗo saaha o andani hol caɗele garɗe e nder leydi Guinée walla ni mbiyana e hol tan no wiiri hol tan koddi ardi no wiiri e ɗemgal français hol tan musiba garɗo e nder leydi Guinée so tawi kay woni sumgoji mbaɗi koma yimɓe maaya ha kewa tan nde kaldigal waɗa seeɗa e caggal kadi ngal kaldigal wonta kadi koma seppoji mbaɗa ha wuula jawde sumgoji goɗɗi mbaɗe e holko saabi leydi Guinée wayni hen oɗo saaha noon o holliri omo yatiri caggal tene kadi omo waɗi découragé tan e nder ɓerde makko fati banggue e wonande dawrugol leydi Guinée sen giwi toon to Guinée Sierra Leone biteɗo Samori Camara taw kadi ko janoɗo ƴamoyde lefol laamu dañani o yeehi galle oɗo hen biteɗo Madda Bois walla mbiyen Madda Bois o yeehi galle mum gam yidde kay wadde ɗum ko wiyete félicité wonande jogoro laamu ngu jaam e kisala on kadi holliri ma jogoro laamu ngu jaam e kisal wonande ɓesguji Sierra Leone naɓe kala ton to leydi Côte d'Ivoire tonne kadi ko suka debbo biteɗo Mambondi suka debbo biteɗo Mambondi Zali Khatou ko kam tigui fawa ton junggo yarano ko yarata koye duuɓi nogasa caggal noon o jogui tigui ko mburu taw kadi mburu o société ko nder kanko noon yeeyenno ɓen sokaɓe e nder kasomo Abidja caggal noon nde o ari to nde dañi tigui baguette aji tati walla ni mbiyen locci nayyi mbulu nder mumen ne waɗa toon ko wiyete huuɗo ɗayno koko fano tigui koye ɓen sokaɓe kanko noon o yeddi ha mimi leydi wona kanko o waɗi toon oɗo salanoma tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire toon to leydi Ghana toon e nder leydi ndi toon to leydi Ghana e nder leydi ndi nokku biteɗo Brango Hafos tonne kadi e nokku kene fota wonde 4 e 3 kilométre hakkude mum e lamorgo ngo tonne kadi ko mabɓe tonne kadi ko minuren woni tan ɓeɗo hen asoɓe kanŋe ko luuroji tigui mabbi e mabɓe ha ganduɗa waɗi yimɓe jeegomo wasɓe toon pittali men yimɓe ɗiɗo gañi hen taw kadi yaltinum ko biteɗo Agbeko Ajoura kam tigui yaltinum wonande kay caktowo konngudi wonande gollorgal Amérique naɓe bitegal numen taw kadi ko gongal toon to leydi Ghana sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to Gabon to leydi Gabon wonande kay jangguinoɓe nayo taw kadi ko jeeyaɓe toon to leydi Turquie nanganoma kene fota won joni balɗe nogas e tati e nder leydi Gabon taw kadi ɓe jangguinanno koye école goto école mo leydi Turquie taw kadi ko biteɗo La Lumière de Libreville biteɗo Leela walla Libreville ko ɗon tigui ɓe jangguinanno kamɓe noon ɓe tuma tigui ko ɓattade oɗo hen gorko biteɗo Fattella ha Gullena taw kadi ko bannoɗo kuddata wonande hoorejo leydi Turquie biteɗo Recep Tayyip Erdogan on noon holliri wonande oɗo saaha mo goni en yidde mum ko yo Gabo tottita leydi Turquie wonande ɓeɗon yimɓe nayo ɓoyata noon maɓe jettoy toon to lamorgo leydi Turquie toon to leydi Tchad oɗo hen ñalawma hande Viber WhatsApp Facebook foof uddama ha laaɓi taw kadi uddi ɗum ko Idrissa Déby itno hulede noon woto seppoji mbadde toon walla ni woto yimɓeɓe noddodirde ko fate banggue ɓoggi karleje beele mbawa wadde toon seppoji mumen
tonto Centrafrique to bangi jamma hanke o ko pelbondiral musgal waɗi toona taw kadi waɗɗani galle lamɗo tonto bangi hooremum lamorgo ngo taw kadi waɗɗani galle hoorejo leydi ndi ko toon tigui pellodiral gongal jaw waɗi hakkude lafaji mbulaji ɗi leydi Égypte kami worɓe joguitiɓe pellodiral ngal noon wuuli jaw ha ganduɗa waɗi tigui koñiyanke goto mo laafa mbulawa wasi en pittali men jambour en yahoɓe booli men ɗiɗo mbasi en pittali mumen kene wona capanɗe joyi e jeegomo neɗɗo gañi men gañande musde no fewi kono hawde saaha mo gonɗen andaka taw holɓeɗon tigui arnoɓe e jani e laafaji mbulaji gonɗi tan to banggue jafoɗon kabruji mena jolam jaɓeri ma en jaa tonto leydi France taw kadi ko Ben Salman roi mo Arabie Saoudite donowo yettima kikiɗe hanki o tonto leydi France hanki noon o hirtodi koye Emmanuel Macron ñalawma hannde o noon ma o joddo e Emmanuel Macron maɓe jewtid gueɗe kewɗe ko fati e banggue wonande kay kaɓirɗe nde tawno aɓe jiiɗi sodde kaɓirɗe cellude taw kadi ɓe jiiɗi sodde ɗum koye laamu leydi France tonto leydi Syrie subaka hannde law ko koniyankoɓe leydi Syrie ko ɓen tigui jana taw kadi ko bas mabɓe yana taw kadi yani mabɓe tigui ko laaɗe ɗiɗi diwoje kono hawde saaha mo gonɗen hay goto anda yanɓe hen ko wona ɗum kono leydi Turquie kame leydi Russie ne tuumi ko leydi Syrie kame leydi Russie ne tuumi ko ɓeɗe hen wiiteɓe Israël naɓe jani toon ko wona ɗum ko noon kikiɗe hanki walla tan jamma hanki o walla ni e pecce jamma he ko wiyete Emmanuel Macron horejo leydi France kame horejo leydi Amérique kaldi noddirguel téléphone ɓoyani mum tan ko nden tigui janggo ngu waɗi oɗo saaha noon tumumu e kewɗon e hen kono andaka taw hol waɗɓe janggo mumen e koniyankoɓe leydi Syrie ha jooɓi pittali yimɓe sappo e nayyo taw kadi koniyankoɓe leydi Iran e tawe hen kabruji mena jolam jaɓeri fonno wonde ko haali Abouba ma o aroy hen ñalawma janggo tonto leydi Gambie ko koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena